fulɓe ɗo feerotiri hedi leƴƴi, nonnon bo jawmirawo sendiri ɗate ngurdam maɓɓe. Haa yaake woɓɓe ɗon jooɗi nder ladde jogi durngol lattingol hunde finatawa fulɓe dow ɗatal ngurdam muɗum. Woɓɓe bo jangi nasti gure ɗo jogi kuuɗe totuɗe. Hunde andande on no gaynaka be ngendam gaynako ɓilliri hande. Haa waynaɓe woɓɓe ma njofi ɗatal pulaku nasti kuuɗe ɓaleje bananta saggarleku. Amma kadi ko en andini pullo fuu ɗum bandu pullo. Kanju waɗi ma dental fulɓe Global Initiative Right waɗi hawrinde ha Abuja lamorde lesdi Nigeria ngam lartugo jahargal no handi ɗum wallita fulɓe waynaɓe. Hawrinde man bo heɓi yalirki ardiɓe fulɓe tedduɓe be nanta dente fulɓe fere-fere ɗuɗɗe. Nder ardiɓe fulɓe ɓe njaliri ha hawrinde man ni woodi Alhaji Isa Yuguda, ardiɗo tabital pulaku lisal Nigeria, be nanta Dr. Aliyu Modibbo Umar, ministajo Abuja ɓoymajo, be nanta Dr. Sayyu Ɗantata. Nder ɓe ngaɗi jawabu ha hawrinde man ni woodi General Adamu, ha o sappi bote andal ha ngendam ɓi Adama. Ɗume marɗen haaje? En godi haaje taskaraji, dabareji be ceede. Ngam man en ngurtina ceede en ballita shanu jangirde bandiraɓe meɗen fulɓe ɓe jangayi. Ɓurna meɗen haɗo jangirde on haɗi en nastuki kuuɗe saggarleku. Jotta ɗo to en ndari woodi jahol yeeso ha gallure Woyla Funa lesdi ɗo, bana Taraba, Adamawa, ha be Nasarawa be Bauchi. Dente fulɓe ɗon ballita masin ha ton, amma mi tammi ɗum ɗo ɗaayi ha gallure Woyla hirna lesdi ɗo. Dow bawɗe Allah mi yaaliri ha hawrinde ngam lamar fulɓe nde gomnajo diwal Kano humpiti. O mettini no jahargal fulɓe ngoni ha Kano. Jigawa heɓi jahol yeeso masin, na bana Zamfara, Katsina, Sokoto be Kebbi ha fulɓe ɗo tulliti. Ngam man dole meɗen balliten bandiraɓe meɗen fulɓe wato waynaɓe, so na non en fota yilluki labbaje meɗen. Ko mbi'aymi dole kosen jabruɗe giiniɗe ngam wallitiggo bandiraɓe meɗen na e wonnuki wakkati. Rewɓe fuu njaliri ha hawrinde man bo ɓe mbolwi. Sakiraaɓe meɗen rewɓe e worɓe wonɓe ɗon, mi jaɓɓake on. Mi yetti jomiro nde Allah okki an iko mi wari miyigal kawral ngal ɗum meeɗa yiki kaldo fulɓe, mi meeɗa nanki fulɓe naɗi yeji en maji hikka, so mi yetti jomiro e ɗum ɗon. Amma fandaki mi wi'ata ko mi yiɗi mi wi'a, inde Ramatu Abarshi hennan emi ardi gongal tiggal rewɓe fulɓe, inde maɓɓe Network of Barkiɗo Rahama Women for Peace and Development Initiative. Ko min kakkilani kanjum woni no wawta min ballita musamman sukaɓe meɗen kaasiɓe janguki, ko dai dañoɓe maɓɓe haɗiɓe ɓe janga, ko bo ɓe puɗɗi janguki kaɓeji hakkude fulɓe remoɓe, duroɓe e remoɓe, sankitiɓe to pellel ɓe jooɗino, dañoɓe maɓɓe gala chefɓe yaruki ɓe wonde jangirde. Emin ndara ɗum ɗon emin ballita ɓe. Henna rewɓe meɗen sippoɓe nden no ɓe jaha lumo, ɓe jaha maɓɓe ɓe sippa ɓe sora, ɓe eta ɓe nyama, ɓe kora wuro ɓe nyamna wuro, wala ko wanni ɓe. Joni kaɓeji haɗiɓe ɓe ɗowta yahugo lumo, nayi ɗin ma ɗi gala gal ɗum wariɗi, ɓe gala ko ɓe gaɗata. Emin ndara ɓe min ballita ɓe dow koye ɓe gaɗata, ɓe gaynita ɓe mbawa ɓe gaɗa wonde hunde okkoɓe watta ɓe daro e koyɗe maɓɓe, nden ɗon hunde ma e ɗon nder nder min gaɗata. Henna min mbawa wiki lotta heɓi ceede ɗen noyi gaynitirtaɗe, na kawai keɓa ceede ñamaɗe jamo buttoɗa wala buttuta, heɓi nden ko keɓɗa koye ma wata ndesa ngam maha ɗum
wattama wonde hunde harodema yeso kenan entrepreneurial skills and development min gaɗa ɗum gon goɗɗum goɗɗum e min also min dara fulɓe meɗen wonɓe ladde e ɗon goɗɗo to dañama mo wala koyngal ko mo wala gite a yiyay wala darowo mo e min ballita ɓe ɗon min keɓa ɗum min ballitirta ɓe ɓe ekkito goɗɗi kujeji ko ɓe sañay na ko ɓe gaɗa e wonde hunde nde min jiiɗe waway wallutuki ɓe ɗum ɗon e nder kujeji ɗe min gaɗanta sakiraɓe meɗen fulɓe so emin getta Allah emin getta jomirawo emin nana belɗum ko fulɓe Global Right and Development Initiative waɗata. We are 100% with you and we are proud to be identified with you. Min nani belɗum gaɗoɗo emin daɓɓita jomiro wallita en ɗawten ko gaɗe ko gowi en watuji joni en gaɗi eji en to sey koye hori en bittitay tan joɗoɗen na ko de en daɓɓitay ko gaɗeten parne koye meɗen yeeso min kadi e wiya kuugal ngal ngal ɗumgal e ngal ɗuuɗi na ɗum président mo fulɓe global tan na esco mako tan man beltoɗo sel godanɗo emo walana en wiya ko woni yeeso meɗen jeeto en ɗawti hawtude koye en kabda kam nden no walaɗo annduɗo ko ɗum waɗanta fulɓe ɗum wara en ɗum tattako en ɗum toña en wala ko goɗɗo wiyata amma joni e fulɓe global kam en goodi ɓe hunduko en goodi hitere en goodi yetantoɓe en amma na non tan en fuɓeɗen na en darake en taadake en ɗawti hawtuki koye meɗen ɗum nana kononɗe meɗen goo haala meɗen goo balliten e ko moye ko woni fo anden koye mo rattata mi waɗata ballite mo ɗo komo waɗata ngam mo farta hoore mako yeeso koye yamuji meɗen gaɗata koye gaɗeten ko wondi gariri ngam parne ko e meɗen yeeso so emi wiya ko no ko horani en won ɗon emi raɓɓita jomiro ɗawta walluki ko en ɗawten kawtuki koye meɗen ɗawten daranaki koye meɗen Allah manga wallita en ɓe fande ɗimi yettina mi yiɗi wiya o min jiɗuɗo no ɗum ɓiɓɓeji meɗen sakiraɓe meɗen nangirta en jara en ladde min kam mi yiɗi ɗum sati juweego mi waɗi e maɓɓe so en yiya ko ɓe gaɗata ɗuɗɓe nder maɓɓe no ɗum ɓur sembe maɓɓe waɗi ɓe kooti ladde ɓe nangi ɓiɓɓeji leñoɓe ɓe nanda leñoji ɓe mbaɗama woɓɓe kam goɗɗo ɗo waɗima wiya mi naɗi ɓelɗum no mi waɗi waane so ko gaɗeten joni yeeso meɗen lalle ko ɓiɓɓeji meɗen gontiri kuugal mangal woni yeeso meɗen sey to en ballitiɓe mi tabbitini to en darake yawanci maɓɓe ɗuɗɓe nder maɓɓe garta e nder wuro ko ɗe ɗaɓɓita ndema ko dura ko ko ɗaɓɓita goɗɗum ko waddata e rayuwa mum amma en alataɓe noon ɓiɓɓe meɗen gonɗon sakiraɓe meɗen gonɗon jomiro walla en kanke ɓe ballede yetti haragare hawrinde man bo kode radio international be tv heɓi woldugo be dr aboubacar guire. to ko amari ɗuma nder mobgal ngal e ko marmi min mi membajo mobgal hawrinde fulɓe global rights initiative nden kadi mi membajo bo committee wa taskitinga hawrinde nde ɗum ko ɓe mbiyata organising committee. to ra'ayiki dental ngal waɗi hawrinde hannde ko hawrinde nden laari hawrinde ndaari fiiji ɗuɗɗi fiiji bonɗi e belɗi ko ndaarani e gonal fulɓe e Nigeria kuma e yaasi Nigeria ɗum woli haalaji ɗuɗɗi haalaji ko ndaarani ardiiɓe moɓre nden e haalaji bonɗi caɗɗele fulɓe gonɗi e nder Nigeria e yaasi Nigeria e kadi ko huwa diga hawrinde nde tigga warti hannde ɗum ko ɗum haali ɗo naata hawrinde nde. to amma yiki fulɓe ko ɗon mari dente feere feere ngal dental ko feerotiringal dente luttuɗe to ɗum ni ko mbiyami ko feerotiringal e dente luttuɗe ni ɗo yamboko en annduɓe ardiɓe mawɓe ko laamu ko soja ko ndaarani siyasa kamɓe ɓuri heewki e dental ngal laarani ko ɓe mbiyata élite wato jannguɓe Nigeria fuu fulɓe jannguɓe Nigeria ko lamlamɓe tedduɓe ko hiitunoɓe e ɗali kuuɗe to kamɓe kawrotiri mawɓe e kawral ngal kanjum woni feerotiral maagal e luttuɗe dente. to yiki hawrinde nder raari iri illaji ɗi fulɓe giidata nder Nigeria e ko nandi noon i woodi goɗɗon ɗoma yiki hawrinde nden i woodi
ko dental ngal waɗata gañiki wurtini fulɓe nder iri boni ɓe fulɓe goni hannde. To haalaji ɗuɗɗi haalama ko wowa bana ko wowa ni fulɓe kawtayi ɓe bolwa haalaji ɗuɗɗi ɓe giida ɓe gewta ɓe kofnidira ɓe gayrotiri ɗum waɗi noon amma ɗum wolwi haalaji ɗuɗɗi amma mi nanayi ɗum hoosi jabruɗe tilimɗe dariɗe ɗe hakkilo nangata dow nda kaza waɗete ɗum waɗayi comité raruki ɗo waɗayi comité raruki ɗo ko raruki ɗo ɗum moftini ɗum waɗi goytali kawai yimɓe boyti ɗum waɗe ɗum waɗama ɗum waɗete ɗum amma haala nda comité kaza waɗama tokkita ɗum waɗa ngam noon ɗum waɗi kawai hawrinde ba ko wowa tan ɗum waɗi ɗum hawti ɗum saaki amma ko feɓɓoto ɓawa ton ko Allah andi amma ko bana ko wowa tan ɗum waɗi ɗum saaki kala bo hawrinde waɗande ɗum waɗa e nda wayne en kaza min hokkitiri on hakke kaza jehe ngaɗe gartirane min kala nde hawrinde waɗi ni waɗaka pat ɗum hawrende yarki sha'i tan. To woni gomi noddamo gannata ardiɓe dental ngal gañiki ngal wi on global warti bo on duniya pat amma on sembe magal nder Nigeria ɗumi noddama gannataɓe. To aran ni komi yiɗi mi famtina yimɓe ko woni fu hunde ɓe mbi nasara ɓe mbi charity begins at home. To caahu fuɗɗa fuɗɗira wuro ƙungiyare nde woodi fulɓe global to inde nden fulɓe global amma to Nigeria ñawdi caɗele muɗum ñawdi mettele muɗum ñawdi bonɗi muɗum feccere nder caɗele lesɗe luttuɗe pat ñawdama joni a yi Benin Ghana Togo lesɗe taari ɓe fuu fitinaji gonɗi Nigeria kanji yaraniɓe fitinaji ngam noon to en ñawdi ñawuji meɗen ɗo kamɓe ma ɓe ñawdoto gim noon fuɗɗirki Nigeria ɗum kanjum woni aran min ɗum mi aybataɓe dow wiki ɓe darani Nigeria tan aa to Nigeria ñawdama feccere ñawuji keddaɗe lesɗe keddaɗe pat ñawdama. To koye wodi noddam gannata hamɓe bandiraɓe fulɓe noddanum mi gaɗanaymi bandiraɓe fulɓe ardiɓe ardaɓe fuu kanjum woni ɗum huccitina Allah ɗum anda jawmirawo ciniɓe ɓaawo mayde ko moye ɗum ƴamay ɗum ko waɗi e ko waɗana ngam noon ardiɓe ɓe ardoro gonga ardaɓe ɓe ɗowtoro gonga ɗum tan mbiyami bandiraɓe. nonnon bo komishinajo hakkilanki shanu durgol diwal Niger waɗani kode radio international be TV jawabu banni. Assalamu alaikum, inni am Umar Ahmed Rebe, Honorable Commissioner Nomadic and Pastoral Affairs, Jawro Mina. To yikira ma wari dental hawrinde fulɓe fulɓe duniya fulɓe global development and right initiative ko woni alhamdulillah mi nani belɗum nde garmi ɗo iri duniya ɓe jiimi hawri ɗo e mi anndi fulfulde ɗan etti laawol muɗum inchallahu ga yimɓe noon ɓe mutunci yimɓe annuɓe ko waɗa kamɓe ɗon dama ɗum heɓi ceenigo hakkunde maɓɓe fulɓe rewɓe kanjum waɗi ɓe heɓi matsalaji bo amma ñum tune ɗum jaɓi ɗum hawra ko jaɓi damuwaji ko wodi fulɓe ko e duniyaru e dama ɗum inchallahu ɗum moƴƴina. To amma yiki iri ayɗe ko boneji ɓe fulɓe jiɗata nder lesdi to ko rarani diwal nejana ko koye mbiyata alhamdulillah komin gari neja wela pullo to ƴeewi ko ɗum nangan ɗum wara ɗum tetan jawdi mum joni lebbi jeeɗiɗi min goni office neja ko ina ɗum teta e nayi ɗum wara e kowa ngam gowna amin ko woni ko o jaɓa e waɗe e neja o jaɓa e koware e leydi makko to wana waɗi leyfi ɗum waɗirte to neɗɗo waɗi leyfi hukunce hokke hukunci deydey ɗum leyfi ɗum waɗi wana wo ɗum waɗana ɗum hukunci ngam o pullo hara ka ɗum ɗo yawti e neja state emin ɗo emin gaɗi ka yoddago hulɓeji e labbeji ko ina min ɓanna ɓe gownati ɓe anna bote gownati ɓe anna koye hani gownati waɗana ɓe kamɓe koye hani ɓe gaɗana gownati ɓe gatta sukaɓe maɓɓe jangirde fof ko hani gownati waɗa tabbitina. To a wari dow kominnam ƴamgo dow haalamma jandi ɓiɓɓe fulɓe diwal neja no wonani ngam fulɓe a tawaɓe nder ladde jangirle ngala bayne hunde ni raɗɗum kawai ko gomnati moɗo waɗata ko ardugal ministry maɗa waɗata dono komin gatti yesso jangirde e dow mawɗum dow hundeji ɗi min cuɓi min gaɗa jande woni mawɗum ngam futta ɗum heeɓi sukaɓe jangi ɗum heeɓi al'umma jangi ɗum joɗoto jam ɗum heɓan tattalin arziki wooɗa amma to jangirde boni komi woɗata to joni jangirde amen ɗe min gondi 275 e Niger State humen
adoyi ɗatal min moƴƴinaɗe ɓiɓɓe fulɓe 225 mi adoyi ɗatal min moƴƴinaɗe min keɓanaɗe ticaɓe mi ettan ticaɓe jannginoɓe balɗe ɗe mundiɓe jannginoɓe balɗe ɗe min jaara ko ina kuma joni babiraɓe ko wajaɓi hokka suka mon janngirɗe joni janngirɗe ɗe ɗe puɗɗe paɗɗe ɗe kewi sukaɓe to yiki ardiɓe fulɓe koye waddi noddamo gandanta ardiɓe fulɓe ganta fulɓe ɗon mari dente ɗuɗɗi nana ɗo mi yetti allah ɗo mi yetti allah ɗo komi noddamo gandanta fulɓe wiya kawcigore gam farko fulɓe flaku yeeso ko noddanmi kanjum shugabanni en ɓe suɓaɓe ɓe ardo hulɓe toɓe jooɗa ɓe gala sana'a toɓe jooɗa ɓe gala koɓe kuwata to joɗiɗa wala ko kuwata a huwan ko woɗa in a woodi ko kuwata wala a waɗata tunani jaha cuutoɗa goɗɗo jaɓa ceede mum mi yetti allah e neja sey joni jam min goni min ngala matsala e kowa gan emin hokkiɓe golle emin gollida e maɓɓe emin daaraɓe eɓe daaraɓe komin gatta min ballidiran ɗum neja sey jam woni to ko haragare woodi ko jiɗɗa wiugo ko mi ƴamayma ko noddamo no wannata ko jimmi mi wi'a kanjum woni fulɓe mi faama haraka globalisation e digitalisation e climate change mi annda ɗum wiya miɗo e hulhulde kanjum e ɗum woni huneji ko damata hulɓe to ndiyam wonno ndiyam wala joni to huɗo huɗata no huɗo huɗata to burti wonno burti wala duniya Nigeria denno ɓe ɓuura million 30 ɓe gaɗi million 250 60 joni ko ñaame famɗi to ɓure famɗi to dole ɓe moɗen sukaɓe men gatten ɓe janngirde ikkitenɓe durgol zaman durgol modern one durgol zaman jajil pamarel heƴana e dura joɗoɗa yaade boy sukaɓe maɗa yaha janngirde kanjum hani shugabanni en laamiɓe ardiɓe leyɗe ɗe watta hakkillo dow mum to en piyu en gaɗan cigaba e durgol ngol durtenno denno yiilago ɗala jaaɗo yaago ɓe ɗum woni haɗa min jetti hakkugo mi Iga Abuja, Umar Aliyu, Code Radio International, Bay TV. I will not just be, looking at those who are speaking and not hearing what they say. So thank you very much.